bandiraɓe aduna ko dilli fof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolitaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Sénégal no weeli ko wona ɗum joɗɗinin ɗo noon so yi ɓeydim mbiya am a fam tan mi ara kawrim ɗo aɗani Sénégal tan probléme aji no mbayni kooci surtout dewɗe sukaɓe hannde ɗum heewi probléme gari noon kawrimi ɓiyam en jogui probléme joni noon koye ɗum ɗon gonnoon ɓoyta jiyon kam so Allah jaaɓi non min ɓurma heppude a yiyani ɗo wajiɓe enen kaljinam karka téléphone commande uji ɗi gasta aɗa faam tan mi natti wawde foftade ni saabu téléphone. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ha yorun. Rugi Ayo, badai tambare? Asili. Badai golle? Jam tan ke. Badai mule? Moro. Jam tan alhamdulillah. Jam tan ke. Abi ma woni? Monda. Ah, mondo. Bismillah. Bani. Bismillah ba. Rugi neni way. Mi natti wawde foftade ni saabu téléphone aji ɗi. Bismillah ma. Bismillah. Hadja après mom noddit so Allah jaaɓi Badai tambare? mbadda Jam tan alhamdulillah. aselli Badai golle? jam tan alhamdulillah. Badai liggéey? yettode de Anne yettode? Dieng Seydi Dieng. Mama. Badai tambare? jam Wala ceerno Modou wiyete ko Sekil Amadou. Wallahi. mbadda e tampere Bani. no esam waɗi Ah, may jam on selli alhamdulillah. bismillah Bani alhamdulillah. mbadda e tampere Jam tan ni? jam tan Badone golle? mawɗum ni Badone nguleki? jam tan Alhamdulillah. mawɗum ni Barikalla. mbadda e tampere Bani. i mbaɗɗon e nguli Alhamdulillah no wonta. Aselli. Way minen kam min goti ɗum. Nguleki kam min goti. nguleki ɗe waykin won séréer gonɗe juuɗe e laaka Wallahi. in woni no fewi Bani. aɗa selli Ɗum tan alhamdulillah. jam tan Ɗum kam ko teddungal. ɗum heewi koye Amadou Diallo dal nuli kam ɗo. Wi kam dal rew seera. Coda toon tew moƴƴo ndeysan nawna kam ƴesamo. Amadou Diallo hollirat ko pullo kam ko tewtane kosam machallah Wallahi. beltima no fewi aɗa selli kam Jam tan alhamdulillah. Jam tan alhamdulillah. Min ɓurma weltade. Joni noon addi men ɗo tan ko hunde teddungal. Arande joom suuɗam. E jam min nawtomo e jam. Nda Amadou ñamani yerani. Ne rewi tan gadne kam rugi gadne kam rugi. Ayi ɗum tawi ɗum saabi hande gargolam ɗo. eyyi seydi de a ari koyngal jokkere en ɗam kono noon ni in hanno wonde gilɗorugue ari ndem aɗen min hawim gilɗorugue ari mi yani Amadou mi yani horaire Amadou hay téléphone nanɗo aɗen ɗum wona hunde yonde Ala wona ko yoyi. ewa min ɓiyam komi nannuɗome dewgal saabi Allah baɗɗo sababu haw naati Amadou won joom suuɗo Amadou Eyyi. neɗɗo noon sa andirama weedu so ɓeeɓi yo koyngal ma tawi ɗon Wallahi. ewa ɗum saabi hakkude mabɓe no weeli belgol gandanɗa hoore ma e mbawa ñagadem ko calima Ndesan. so wi on yiiɗi rugi nawlodira makko yamni nawlego hunde foof nen hen Wallahi. kono noon tawde keɓe sehilaɓe mbeɗa jogui jorto e mbawi fewnude Wallahi mo few. e ɓiyam noon mi wiyanima haydara yo sohle joom galle mum te kadi joom galle makko mi namnaki ɗum haydara sowona teddude Wallahi holliri.
hande kala ko sohli e joom galle mak so ari min mbeɗa wawi waɗandem wallahi machallah Allah rokkimi ɗum hande ha jangga ndesan kono noon ala ko cohluɗen sowona teddungal inchallah teddungal tan yoni dim inchallah enen ken fulɓe wallahi en ganda ici c'est sermo ala ɗum kay semois kay pullo anda ɗum galle oɗo ko galle fulɓe galle almuɗo wallahi koko ñamate koko yarte wallahi ɗum o wowi ɗo so yeehi toon o yi goɗɗum ko jiiɗani hen a hawnot ko jumre tan mi feraki konngol ma hay galle Amadou wallahi ñamde yaro kanko wawi tottere ñam ɗum tawi Amadou wi kam ya dar rewtara nawra tew a faami mina Amadou noon ko 6 et 9 hande samari tan wayni Amadou ari mbarona ko junniɗɗa hen fof kala ko junniɗa fof tawto keddiɗo ndeysan te Amadou wallahi gila ɓiyew no yalta galle o Amadou tinani nen dara ko artan wiya yeehi ɗen gacci aɗani pullo ken no heewi gacci mbaɗan ɗen gacci tan nangui ɗum ɓiyam kam taw ko haal Allah ko dewgal cantu mum minen min ganda suutade min jummak mi feera suutade wallahi min ganda ronade bagage kucca galle yummayo ɗum en ganda ɗum kono noon ko wiyete ko tan yontande han ala ko mbawɗa hen sukaɓe joni e mi noddanma joom suudu ma rogi rogi Touba ko noon nan wi ceerugi ayi joom galle ma rogi mbaɗa Ça va bien? gila jaaɗa ha ndere rogi won palawuji ganduɗa ko mina te ɗum ñaami wawi dew ko pamɗa e joom galle ma ko aɗa arandande eyi ceerno moƴi ɗo yahat ɗo ko haal jinnaɗo ko haal jinnaɗo ko yettan wallahi min noon mbeɗa wasiyo moon tan sa yi mbiya Amadou mi sohlanema haydara inchallah yo jagganam ɓiyam yo toppinnom ɓiyam ɗum tan cohlim te ko ɗum wonat ko ɗum wonat ɗum tan min cohli nan neɗɗo sa yiiɗi ɗum toppitoɗa te Amadou no yiiɗi oɗo so yiiɗano hande tampata wiya kam ceeru moɗi ya te mbaɗa andirma hunde noon gila jabɗa ha hande Amadou ñamata nen woya tan ɓiyam sohlani gorko timmuɗom joom galle sohli timmuɗom joom galle noon wona e jawdi timmuɗom joom galle won caɗiɗom e hakkille wi Amadou so tinnin seeɗa tan inchallah o wondate rude salli jaɓi inchallah min noon sinno sagam hande so wiya tan mi nawra eyyi joni ɗum ala caɗele tawde en kaldi inchallah mam yewtide ɓiyam o fewniti bagage makko o ari beele o fewnitoke o wawa arde so Allah jaaɓi ɗum kam ala caɗele gorgol mak nen ɗo e miñik alay sakket ɓen tintine o wawa yaarude ni tan kono inchallah mawrew caggal sa yeehi mbeɗa wasiyoma wi Amadou yo jagganan ɓiyam so jaggani kanko tan mayata gowata nda gila o yaltade ñamani yarani nen leli tan no way ayi ɓiyam aɗa no welani ayeye o kay ko Allah tagan ɗum hoore mum ayi de Amadou wallahi galle rugi en mettani andude haydara wala metta a yimo a yirugi min yirugi machallah e nder galle he ɗon o omo fi taybas wallahi debbo no yonte ko natti toon mi yi yumum rugi joni jiiɗa ngaari mawnude kooba o ko joni jiiɗa kooba anda yumiraɗo ɓuuri yontede eɓe gona gotum noon wayi kono Allah e alluki ɗi nawmi mbus tew o noon hande mina mbusam tew garmi tambanmi ɗum rajje e yeeso makko aɗon ko garandam sa yi noon noddiri rugi tan rugi yeeso ummu joni ko rugi wi ay ummu a dañi esiraɗo moƴƴo eyyi mbiɗa andi kay mbiɗa andi dañi esira joni noon o noddi rugi famɗa feere kedi famɗo jamano kedi wallahi joni noon ndewno a wi o wi rugi ko rugi widde ala rugi ar tan jooɗi ni wallahi Amadou jooɗi seram way min ko rugi jooɗe e seram ko fof mbaɗa waɗi yummum rugi putguiti Allah e mum yontede eyyi joni ko wi rugi ko yummiraɗo wi rugi neɗɗo baɗɗo modeste woni yummum rugi eyyi mbiɗa andi kay ummu kay ko garadamo kono rugi mbimami résultat rugi ko wi jaaɓi te Amadou mbaɗa andinma hunde noon ay neɗɗo kala ko jeeyata ndeke won ɓurɗomo ɗum
R plus tati 3 woni tati de eto so tati taw mi no fawndira e ɗum woni dow wallahi la an mbiɗa andi ɗum ɗon min kay mbiɗa andi koye ɗiyal mawgal rugi ummi rugi nde ari nde ko wi regard makko e jabol makko wi o jaɓi artude walla o jaɓani yam alhamdulillahi rabbil alamin caggal no miɗe timmuste o ɗum noon tan aɗani teddungal kam naweta teddungal ko wiyete ko dasitake ronde wona netta nawmi pawmi ɗum e yeeso makko yumma ko yawanani men tewuma e ban accu tewo an ceerno moɗi accu tewo aranami rugi accu tewo accu ummu aranami rugi ko rugi wi jaɓi no arta walla arani an wasi kam wona toon paamema wadde wiiri a rewi APS a rewi code de la route a rewi fof ɓe ko yorto an kay Amadou sa yi kay mbaɗa rewa APS mbaɗa aɗani kay alhamdoulillahi rabbil alamin somi dañno toon mette kay mi arta ɗo mi mantata haal belamma o ha para après kalnakam yummu rugi ko noy rugi jaɓi walla jaɓani ala ɗum kay Amadou ɗum hetti banggue alhamdoulillahi rabbil alamin omo ara yummum rugi noon condition o wi condition mino o wi o namnakimo maaro o namnakimo duulin o wiyanimo yaafi nda o wi jungo makko meeɗa memde rugi mata min mi fi rugi wi ko komi piɗɗo ala o wiyan noon de ustu ñardema nde gulaali ɗi tan he keleb keleb eyyi mi faami an aɗani rugi so yalti galle o tan ñawa eyyi rugi de kam ko anti stress am mi yiɗinomo noon addorde yummiraɗo kam ala hay goto probléme eyyi joni ko hatma addordemo kay ala an Amadou ka neɗɗo debbo no yalta tan jaaha tifoya tan rewe ma waɗe préparé kay amaɓe keblam a nanani mbimami wimom rugi ko grand dame ngari mo woni de kam grand dame ma waɗ ɓi ko fulka ala watta yallah kamɓe yallah iyo kankam o andimi ka ceerno wote barke rasulillah yew mi andunoma ma lijjit po situation o billahi yumum rugi no ɓuuri kam hewede ko tubaako wiye ko porrosé no waɗat ɗemgal ngal ni komi tuba ko fiilo ɗum mara nanani rugi ko wiyata kam bébé yummiraɗo one ko porno sata komi tuba koɓe tan ami jooɗi a allah soodi noon ha rugi ari ɗo mboɗo yiɗi mballa kam e yummiraɗo holyo a noon feƴƴugal mbawɗa ɗo wona ceerno moti ɗe korle wa jogaade yummu rugi korle ndirumami de ala ɗe ngol coddugol wa jogaade yummu rugi so toppitama tan feewat ala an wondi ko andina an ɗiɗaɗi o siditi waɗa wa jogaade yummu rugi o waɗi kam regarde awa hay so waɗimo hulli o waɗi kam regarde hay so waɗimo hulli mbimi on attanani ɗum on ko kooba yettere allah noon alhamdulillah ɗum jaɓi alhamdulillahi rabbil alamin jettano gonni allah prime noon tottan prime anda prime ala mi yiɗo ha séras settorota prime ma kay ko nayto tan prime settorota eyyi marugi yake holno o ala marugi ya hono ko ma hoƴƴude ma an tan marugi ya ala ande giƴama mi totto ko jiɗɗa